أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنا فول دمت تي في بيوتيوب بفيسبوك o musidɓe nasa jigga debbo dimat jee gona ga États-Unis état biyete Columbus Ohio. Goɗɗo woni yewtande yewtere wiyetede gurdam rewɓe ɗanniɓe. Caggal jettiɗen Allah julɗen Mahamadou ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, en jetti nene en biwinimomo cellande juuɗe balɗe moƴƴude batten, en mbi babiraɗo Allah yurmo yaafo ɗum, yurmo yaafo dendagal maɓen maɓe juukal. Onen jetti kadi en duwnima dendaɗo gurdam, Allah rokkuɓe sellude juuɗe balɗe ɓaynoɓe e jeesa amen inchallah. En jetti kadi caméraman men, en jetti kadi en duwnima dendagal yeeɓiyankoɓe Pinal Fulɓe Dimatmo TV mbo YouTube mbo Facebook e hettoɓe jewɗe he nder WhatsApp uji men kala dente men kala. Hande noon en garti ɗo kadi he yewtude ko fati he yewtere men wiyetede gurdam rewɓe ɗanniɓe. Oɗo debbo ko jiɗɗo ɗannade yantima taw rewɓe ɗanniɓe ndeysan, kono ko reedu tedduɗo wonno, ko reedu teddu jiiɗan laabi kewɗi joni Nicaragua en he laabi laaɗɗe yaade Europe. Mataw joom galle makko o haaldimo nandere makko yo jol laaɗɗe o ɗanno o fayi o rew lawol less o yaa Europe beele mo jibinto ɓinguel makko dañi toon kayit hay so yi o nelan ɗum kañumne ar jaaɗa dañi lebbi jeetati ndeysan ɗeɗo laaƴ hay bon sagat debbo tan dañi ɗum sappo e jeegom est ce que foti jorde ɗeɗo laaɗe hay suka worɓe yahoɓe yimɓe men kulan ɗumen jaam minen kulan ɗumen ñalama Allah haalani debbo desaɗe reedi joom galle ma nandirama puusma ha jola ɗeɗo laaƴe poti jaaha Europe ɗanngal jaam. Allah sen reeni en jeehi eɓe joli laaƴe mataw laaɓe makko jeeyama e laaɓe majjuɗi ndeysan o ngati weɗi heptimomo aɗa hayska neɗɗo debbo reedu haysko woɗɗoyani ni kulol tan wo bonnude reedu mum. Allah haalani noon daaro jibinde kulol heptimomo mataw faɗɗima he laaɓe o jomum ɗifti heptima ɓiɗɗo maayi ɓiɗɗo nebon jimi ɓiɗɗo beddini weddira e gueeji ndeysan mataw hende e jangol naati makko kankone e ɗon e yontere maayi kankone weddama e gueeji. Hande noon Pinal Fulɓe Dimatmo TV mbo YouTube mbo Facebook ko ɗum ɗo jiɗɗen yewtude yewtande bandiraɓe yimɓe bandiraɓe julɓe est ce que Allah yimɓe suka worɓe yahoɓe ne mbiye ni wata jaa laabi ɗiɗo ciira e pata dañi laabi ciir kono nen jaah yimɓe kam worɓe saka noon debbo ha artire debbo kadi cowi jarte lebbi jeetati joom galle mum puus ɗum jolɗo jole la yaɓan ɗum yo yaɗanno so yima ɓi waɗa sababu dañ kayitaji kañumne wawa arde dañal jaam e ngal ɗo dañal yimɓe koynto ngalen dogen ngabbo mbaɗen jogor tawde yimɓe jaam e kanko heɓani yettiyade ni saka dañal ngalen tawam toon saka en tawaɓe jaam. Est ce que Allah rewɓe surtout rewɓe resaɓe ha arti rewɓe sowi ɗum ɗo jarani dañal jarani ɗum. A anda oɗo ɓiɗɗo so jibina noon so wuuri holko addinanoma, a anda so wettino Europe so jibini toon beelma ɓinguel ngel boom saabu hande laaɓi ɗo mbayni beelma ngel heeɓa kayitaji beelma ngel sellu beelma ngel daɗ toon boom beele an a yottata ko duttineɗa beele sa foti ɗannade a foti yaarude toon dani est ce que sahno joom galle ma puusma enen mbasiyo kadi woniraɓe men worɓe debbo ma hayso wona reedu walla boom eɗo guile woniraɓe worɓe so yi ban debbe ne yaha est ce que fotani ɗum darade kaala woto yaha jaggal ɗum ha tii. Allah haalani noon gorko desɗo ha arti debbo reedu duña ɗum mbaɗa ɗum e laaɓe mbiya yo yaha gattiren hakkillaji men dañal jaam yimɓe ne dogan ɗeɗo dañi te ganda holko heɓta ɗumen hen. Debbo reedu yo jooɗo ha jibina hayso ɗanno yo jooɗo ha jibina boom resno ɓinguel mum puɗɗa yaade kono gandi debbo reedu teddu woni faɗoy arti so jibini e nder gueeji ɗeɗo laaƴe tan fowodirɗe yimɓe sa jibine safruji cohol taɗi ɓaɗeɗe poɗɗa ko ɓornade cuurɗa poɗɗa ko ñaam poɗɗa ko yarde jola ɗeɗo laaƴe kulol jagguma jibina ɓinguel ma ed jiime ɓinguel ma wedde kanka ɗum ɗan wari momni hayso wona ɓuuɓol naati makko hendu naati makko ɗum ɗan wari mom kuccita fittani ma waɗe gueeji est ce que Allah en nani kam wiya o suka worɓe dole men maayi walla jaaha donkan ɗumen tan bedda nder gueeji kono fittani ma ɓinguel ma cawa ɗum lebbi jeetati jibina kulol jagguma jibina wedde gueeji maaya anne beddoɗa e gueeji ɗum ɗo kalis en jar ɗum ɗo ɗamgal en jar ɗum e kalis jaam. En monsieur woniraɓe worɓe woto puusi e woniraɓe men rewɓe laaɓe ɗeɗo Allah haala noon debbo desɗa ha woni noon reedu a puusɓe ɗeɗo laaɓe an ka mbiɗa tan koye wartoy ɗum noon mbatten hakkillaji koye men laabi ɗi keewi jidde nde heewi
hoynarde heewi fof arten ko basal kono noon kadi heppande arjide mum neɗɗo heppan arjide mum sabu so heppini arjide ma tan a anda ko jomiraɗo moƴƴo holko yoɓatama ɗum noon tinnode mbatten hakkillaji koye men gatten hakkillaji men seeɗa gonga jamanu en muusi gonga caɗele keewi kono caɗele hannde ko kawrudin aduna o a jii hannde ɗannirɗe mbayni heewde doole nden darta kala mo ala meccal dañ meccal fof wonɗo ɓaggi wona ɗum ala garanti kono yettere Allah ɓuuri haydara ala ɓe mecce yalla suuren nden darta ɓaggano munen nen ɓagge birgaji koreji kono ngani leyɗele hannde hayso wona hannde boom sa ala kayitaji a wawa liggade hen ɗum no tinnoɗe gattiren hakkillaji men woto mbiye rewɓe jurmi he laddeɗi rewɓe jurni e Europe walla jurmi e Amérique so jii kañum ɓuurata yaw jaɓne kañum kono noon foof natti fof ko ɓeydi yorta kos tinnoɗe gattiren hakkillaji men ko ɗum ɗo jara men haydara hayska resa ka saga debbo e muusi faɗa daña lawol cirgol so jaaɓi ewo Allah haalan noon kadi desat ha kadi reedu ha lebbi 7 jola e laana a yii ñam fof haalte ko yii ñam fof hollirte ko ɓe maayi ɓe jotti durtinama ɓe beddama e geeji an debbo reedu cawɗo ɓinguel lebbi 7 aɗa andi wonko hen jaaha jole ɗe ɗolaaji yal yurnuɓe yaafo on gorko yo welti ɗum muñal ko mbeɗa andi mataw go sappo gattiren hakkillaji men gattiren hakkillaji men dañal jaam neɗɗo jogoɗa ko dañde gurdam ma halma mayit ma dañ ɗum kono wiyake force ya force tan daña force ya force tan daña force ɗum noon hande hen ndeɗo yewtere gaddunoɗen wasiyade woniraɓe men rewɓe woniraɓe men worɓe ha arte resɓe so yi debbo ma ne yaha poɗɗa darade fonda hen foof Allah haalano noon debbo cowiɗo tinnoɗen gattiren hakkillaji batten hakkillaji na koye men ha feewi jaɓen Allah ñagoɗen Allah hokkumen dañal taw dañal kadi gonnugal kadi ne arjiga gonnugal kadi e barke tawana wi tan caggal leydi tan force mi wiya caggal leydi tan force hayso ko dañani lawol moƴƴol mi wiya caggal leydi force yalfaab dal Allah jarama on jarama musidɗo na se jiggo rewnoɗo hannde nde ɗo yewtere addanno ɗo wiyetene Pinal Fulɓe Dimbat TV ha saaha goɗɗo kadi inchallah